Koode koyal kologal korpaale, wurni gelle ceeɗe nder sangre ɗum mumunteede geno ngure yurmeede. En jetti geno tagguɗo fajiri funde naange yurni kaaji feri maaji. En juule bajjaaɓe Anta e Abdullahi kodda annabaaɓe kono kadi koddo ɓurnaaɗo winndere. En jetti jinnaaɓe men saabiiɓe ɓenndul men, eɗen njetta kadi seernaaɓe men, anndinɓe en diine. Ɗum ɗoon, mbiyen mum coggu pulaagu ngu, tawi ko ɓiɓɓe fulɓe sañjantooɓe ngootaagu, kono kadi teddinɓe mokondiral cogguuji hannde mbafuunaaji janngo, maamamaaji mbaawa janngo. Ko ɓeen yaakoraaɓe reminaaɓe, ma wiltu ngubo ngubo, haalinen ɓiɓɓe fulɓe fof, ɗum wayi ɓuuɓi leseeɗe. En calminii banndiraaɓe fof, en njuuriima seernaaɓe, en njaafniima kadi jinnaaɓe men jooɗiiɓe ɗo ɓe ƴettude en konngol e jeese maɓɓe. Ɗum noon, ko ƴellirɗen sawruuji men e noppi maɓɓe ko en ñaagii heen yaafuya. En calminii banndiraaɓe fof e kuuɓal, gollidiiɓe men, renndidiiɓe men golle, rennduɓe, renndaaɓe yiɗde e faandaare, kuccam ngootam, nde tawnoo so tawii, fulɓe mbii so tawii yimɓe ndenndii ko feccata ko nafata ɗumen ko renndude. So en njii Amadou Samba, en njii Baaba Galle Diallo Baro Jom Ngenndi, eɗen mbeltoo no feewi, feewi e denɗi meɗen Siraaji Kan, hay so ko Kan hano kam. Eɗen njetta noon, njettoor keeriiɗo faade e miñi meɗen Siraaji Ly, ngannduɗaa mo golle mum e leñol ngol, mo golle mum e ɗemngal Pulaar, mo darnde mum kadi yooɗi e ɓamtaare Pulaar, eɗen mbiya Allah selli doole, jettine cakkitaagal soro pergetti. Dariiɗo no feewi e jannginde ɗemngal ngal, nde wonnoo kala kono heɓa heen walla kono daña heen, woni laawol ngol tan ko jaŋde nde. Sabu so mo wonoya almaami, walla so mo wonoya jaayndiyanke, walla so wonoya tan ko wayi wonde fof, ko mawa rewa e duɗal kam taw. Ɗum noon, kamɓe dariiɓe anndinde yimɓe ɓe, dariiɓe kadi e jannginde ɗemngal ngal, ɓe lomtoo ɗo yimɓe ɓe fof. Ɗum ko jihaadi mawɗi no feewi. Enen fof eɗen njetta on. Kono kadi eɗen nduwanoo mo tan ɓurde balɗe e moƴƴere battane, arsukaaji e yaajeede, haa waawa jokkude golle ɗe. Kono noon kadi eɗen njetta jinnaaɓe makko ɓe kadi, wallooɓe mo e ɗeen peeje, e tumtude mo heen, e wallude mo heen, sabu wonaa huunde weeɓnde. Jaaraama no feewi. Kono kadi jaaraama sukaaɓe worɓe waawɓe tafde ɗiɗon miijooji, mbaawi arde, ene njiɗi janngude ɗemngal ngal. Sabu ko ngoƴa men. Rewɓe ɓe ko goonga ne njannga, ko fartaŋŋe mawɗe, sabu debbo ko nehoowo. Saɗa, so a jannginii ɗum, ko moye fof ma janngin ɓiɓɓe muɗum ɓe. Ma anndu kadi, so a anndinii neɗɗo, holko woni nafoore jaŋde haa gasi. So anndii nafoore jaŋde, so dañii ɓiɗɗo, ma o dañ daraade wallude ɓiɗɗo o ne janngina. Ɗum waɗi ene teska kisa, ɓii ganndo ɓuri weeɓeede ganndal e ɓii humampinɗo. Sabu ɓii ganndo no anndi ko woni ganndal. So tawii o waɗii ɓiiko e jaŋde, homo anndi nafoore jaŋde, omo anndi fodde jaŋde, ma o waaw daraade e ɓiɗɗo makko o janngina. Omo saloo, omo aña jibinde ɓiɗɗo humampinɗo. O waɗa ɗum Allah walla o daro heen haa heɓa walla haa o ronka. Kono humampinɗo mo anndaa nafoore jaŋde, anndaa nafoore ganndal, omo waawi wiide na nanngude tan o waɗira heen fodde, kono o waawaa nanngande ɓinngel ngel haa fodde nde oɗo ko foti daraade heen nde, sabu o alaa ko jarnani ɗum heen. Sabu ganndal ngal o anndi, ngal o anndi, neɗɗo alaa ko nduwantoɗaa mo yo Allah waɗ kaari ɓur ma o welto so wonaa tan ɓiyiiko. Hay gooto alaa so waawi wonde fof, alaa ko yiɗi heen goɗɗo ɓura mo so wonaa tan ɓiyiiko. Ɓiyiiko noon, so dañii ɓiyiiko ne wiyee aan kam yo afo ma ɓure ganndal walla yo ɓure ngalu, ɗum kam no wela baabiraaɓe. E hay ɓiɗɗo gorko ne kayde ɓe mbi, a ɓuri baama welaani nande, kono no weli wonde. Ɗum noon, kamɓe e janngooɓe dariiɓe e jannginde ɓe, onon janngooɓe fof, emin mbeltini on no feewi. Ɓeyde tinnaade noon, ɓeydon kadi tinnaade, sabu no wayaani, enen sukaaɓe worɓe, ko ma tinnoɗen no feewi, no feewi, mbatten hakkillaaji e koye men. Neɗɗo jogortono hakkille, ko haa hakkille o hakkita mo. Ɓeyda son faami haala ka. O woni hakkille o ko hakkille o hakkita mo. Pulaar wi hakkille wonaa laana kono no taccina jaako. Tawde hakkille wonaa laana kono no lummbina jaako. Ndeke neɗɗo hokkira hakkille o, hakkille o hakkita mo. Ɗum noon, njiɗɗen wiide, ko woppuɗon haajuuji mooɗon, ngaron mbaɗon jaŋde nde, koye haajuuji he jeyaa. Onon fof ñiiɓon heen, janngoowo noon ma jogo pellital, o jogo faandaare, o jogo kuccam e fimde makko tiiɗnde nde o jogii, nde o janngata ko waawa yaade. Kono janngoowo mo alaa fimde, janngoowo mo alaa faandaare, waawaa wonde. So o janngi seeɗa fof o woppat. O jogiima fimde, o naati, o jogiima fimde e faandaare, won ko yiɗi wonde, won ko yiɗi wonoyde. Ndeke, alaa sago neɗɗo gummiiɗo na taw won ko yiɗi yaade, toon to yiɗi yaade, o yiɗi yaade ko Tamba kay, mo naamndo kay, holto jahoowo Tamba, holto o fayi. Ndeke janngoowo o ene jombe makko, ene jojji e makko, nde o jogoto faandaare, holko yiɗi wonde, kono holmo waɗata daarogal makko, holmo ñaaƴi yiɗde wonde waɗi ko ɓuri ko on waɗi ko, mbele Allah on hokka ɗum. Woni o yiɗi wonde ko jaayndiyanke, walla o yiɗi wonde ko jannginoowo Pulaar, walla o yiɗi ko daraade darnde ngenndiyankaagal, o yoolta hujjaaji, o waɗa fodde e nder nguurndam makko, annda o ardaani aduna he tan harde harde. Sabu tagaraaka neɗɗo tan ñaamde e yarde e lelnde e ɗoyngol, taw wonaa ɗum tan woni nguurndam mum. O annda ɗum, o jogoo nder faandaare, o waɗa ko yiɗi wonde, o waɗa ko yiɗi naftude e nder nguurndam mum. Ndeke noon, ndeen Allah waawata tawtude mo e fimde makko, e faandaare makko, e pellital makko, tawta mo heen, o daña heen ko ɗaminanoo ko o dañi. Mbatten heen hakkille. Ko wonaa ɗum ko, mbatten hakkillaaji e koltuuji mon ɗi, pembi mon ɗi, e simmeeji ɗi, mbatton e majji hakkille. Ko mbinoɗen jooni ko, hakkille hokkira neɗɗo ko haa naftoro. Alaa fof ko neɗɗo joldata so wonaa Allah itta ɗum ɗo tan, doga ɗo yaha Dakar, faya Ɓuuɓ, wona toon haa tampa arta, alaa ko janngata toon so wonaa jawirde. So artii ɗo, jawirde sigira. No bonniri fof, wonɓe to aduna to ɓe, kanko to woni suka ɗo, waɗirta ɗum adan ɗo ko faaro. Ko faaro waɗiratno, hay so tawi o wonat koye fijirde, so ɓooyi kañum ne watta fijirde mo, kono ko ɗum o fuɗɗorto kam. On faarnortono soyde kuɗo sigira, o jooɗo e hakkunde yimɓe, homo jawina, homo fetta, ɗum no yooɗam, homo faarnoro ɗum kam, homo rewe mbeddaaji, homo wuttiya, homo ñaaƴa. Jooni noon ɗum toon fof no boniri fof, homo yiya hono makko en. No boniri fof. Jooni ɗo, sa artii ɗo, koko haɗaa ɗo, yiɗaaka ɗo, hay so aɗa waɗa ko ma cuuɗoɗa, jaran ma woppude haaju ma, woppude golle ma, pokkita, joomum waɗɗo ɗo weli, yaha ɗo haa wuro dow, walla jolo ɗo e oto yaha haa koros ma, tawa yahat toon tan ko jawirɗo, jawir toon tan haa wuro ko haa fiɗa tan jolta e oto arta, jooɗo kadi janngo kadi dawa. A yaha hay liggoyaade ko liggoyɗa fof tan kadi cooda si. Alaa ko nafata. Cellal bona, kaalis bona. Nde wannoo no geɗel heen fof funoto. Moƴƴere jibinat, bonannde jibinat. O adartoo ko sigira, so yehi haa ɓooyi seeɗa, wooda mo watti yaade wiya min, an potta ko sigira, min ko boy ko mawɗo yimɓe waɗanmi. Eyi, min ko mawɗo yimɓe waɗanmi. Min mawɗo yimɓe, ki boy sa feli ɗum a hulta haalde hay dara, ka mbiyata ko zuyi. Eyi, hankadi no nani zuyi o, sikkata zuyi o ko goɗɗum. Hankadi noon o felliti, o watta renndinde sigira o e mawɗo ki o haalananoo. O rewa mawɗo ki haa ɓooya seeɗa. O watta, wonaa on haaliniino mo, wii mo so tawii mi jawlini, hami nanndini, mi hersataa, mi hulta haalde hay dara. Ii, firti ko yalti hakkille. Mo hulata hersataa kam kaanga. Jooni noon kanko ne, annen hakkille njogoɗaa ko alaa fof ko njogorɗaa hakkille so wonaa waɗde feere njahaa njawinoya, njawina sigira haa ɓooya, njawina yamba, kaangeɗaa, coorana e mbeddaaji tan aɗa firti yakkude. Ƴeewe tawi ɗum ko neɗɗaagal. Alaa ko wonaa hakkille ma, ko wonaa ko ndewa, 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 haa njiya kaanga ɗon ine ka sagata gorko tan joomum watta heɓɓaade godorom tan ne yaha firti yakkude. Ine yaha no huwi yaade, ine ñalla yaade, jooɗata ko, yoɓata ko. Ko hakkille wonno, hakkille hankadi wiye oɗo ko dafaaɗo hakkille. Jooni, so tawi wiyaama, oɗo kaangal ko waɗi wondaani ɓe holli ko simme waɗi ɗum ndaani, o kam ko kanko ñawni hoore. Oɗon nganndi kam ɗum ɗo, ɗum ɗo alaa nafoore. Hay woote. A bonni ngalu ma, a bonni cellal ma, neɗɗaagal ma yehi, a woni kadi baasaaɗo. Ndaa kadi ko Allah hokkuno ma e nguurndam ko so gasaani a maayat. Goram neɗɗo wonaa dammuwol saka firlite, wonaa nagge so wonno way yeeye buuse, way tan kono ngorba kelbani, yeeyetaake buuse, walltirtaake a woppata. Neɗɗo so ñawi ko noon wayi. Ɗum yo sagata salu, sagata foti ko daraade ko mbiɗen ko ƴeewde no dartiniri galle bammakko. O hira, o jogoo joom, o jogoo yiɗde, o jogoo faandaare, taw wonaa ñaaƴirde e yarde sanngara en walla fiinde kole en, haa o iwa e hakkille, o wonta kaangal, o wonta guurɗo baasal. Yo sagata salu ɗum. Onon ngoni sukaaɓe worɓe. Sukaaɓe. Jooni noon mbiɗa arana mon e yimere wiyeteende Duɗal. O wi duɗal, duɗal, holko woni duɗal? Duɗal ko alluwal e alkulal e almuudo ɗaɓɓoowo ganndal. E dabi tonngoowo konngol e binndol, daartol walla tiɗol, o wi ngaandi piindi samme ɗemngal, kulol dogi e ɗerewol ngam yuɓɓinde jimol. Walla ko faati e ɓamtaare leñol, o wi duɗal ko fitirla ganndal, yeeynoowo bolol, hollu ma laawol, haɗ ma yande e gaawol bonngol. Kono hol almuudo moƴƴo e duɗal? Ko joom muñal, needi e pellital. Ñiiɓɗo e duɗal, mo yaɓɓaani kuule maggal. Deftotooɗo binndanɗe, mo hersirtaa naamndugol. O wi mi anndaa mi si naamndaani, ene haɗa paamgol. O winnda reftotaako, o janngunoo naftortaako. O mo teskotaako, faamnotaako, majjere mo ittataako. Dawɗo mo fokkittaa, ko fayi to yettotaako, jannginoo tan falloro, kono huunde heɓotaako. Yimre Abuy Mamadou Ba Jagol Pulaar e sawtowol Mamadou Diallo. So salminaama innde mum e yettoode mum, moni fof ko suɓee ɓernde mum salmintee weltoo weytoo ɗo, salminiraama ɗoon. En njettii Allah mo alaa to alaa, alaa ko alaa, ko alaa alaa, ko alaa alaa. Ko kanko timmi tiimi fof, ko kanko jiimi. Alaa ko woɗɗi wirnii mo, alaa ko famɗi suuɗii mo. En njettii mo e denndaangal jettooɗe makko. En njuulee bajjo Aminata e Abdullah, koddo annabaaɓe, almaami nelaaɗo o. Ko weltaade ɗon, artan ɗon ɗo e yimre. O wi ganndal ko colol laabi dañal, uddita damal newna keɓal, hiisa e binndol mofte keɓal. Keɓal. Mofte keɓal. Gawri wayli mbaadi walla ko aawooɓe mbayli aawdi, yo jaaboɗo hisɓe ngaani. Aawdi mbayliindi ko maa aawdi moƴƴa, leydi suusa ƴuusa, ɓe jalluɗi mum moƴƴa. Aawdi mbayliindi ko ɓee ɓiɓɓe bonɓe, moƴƴuɓe jinnaaɓe. Sukaaɓe hannde, janngo ko jinnaaɓe, jinnaaɓe hannde ina kaani tinnaade. Caɗeele keewɗe ngimmorii ko to jinnaaɓe, ɓe miijo raɓo dalillaaji ndokken. Ƴeew ƴama mboomri mbaɗa baal, mbaɗa yannge mbaɗa baal. Ndaña ɓinngel mbaɗa baal, ngeel ɓinngel ngel mawnore janngo mbiya aɗa haɗi ngel yahde baal. Hay so kaso omo waala baal yo waal, ƴeew ƴamal baal, jannge baal, on ndañata nanndo Ceerno Sileymaani Baal, walla Ceerno Umaral Fuutiyu Taal, taanum Saydu Nuuru Taal. Hay so on mbayino El Hadj Baaba Maal mo leydi Senegaal, ne yima taarik Seyku Umaral Fuutiyu Taal, ɗum fof moƴƴinaani baal. Ƴamal baal, jannge baal, on ndañata nanndo Ceerno Sileymaani Baal. Mo leydi Senegaal ne yima taarik Seyku Umaral Fuutiyu Taal, ɗum fof moƴƴinaani baal. Ɓesngu e jibinannde baal, ɓe pasnaaki fasɓe, ɓe kormaaki esiraaɓe. Ko ɓe jolɓe yaltuɓe jolo juulɓe, jolɗuɓe jolo tuubakooɓe, nannguɓe agaaɓe haangaaɓe, ɓe ngoni fuuyɓe wosgaaɓe nuskaaɓe. Yande asakal naskaaɓe, ɗi nagge bonnge wonata hawruure, lesdi boorta artira jikkuuji, ñiŋoore hoota e jinnaaɓe. Wirtii maayɗo ɓoɓɓude dono bonɗo, yo Allah moole, hoto diina foole, yo gaño Pulaar yoole, ya barke hijjande jaɓuwal Pulaar. Yimre Abuu Mamadou Ba, jaɓuwal Pulaar e sawtowol Jalal Dia leegal Sibaw e duɗal gaynaako e ballal Jibba, on njaaraama. Tigi, ko adii fof ko en njetti Allah mo alaa to alaa, alaa ko alaa, ko alaa alaa, ko alaa ko alaa, to alaa alaa, ko kanko timmi tiimi fof, ko kanko jiimi. Alaa ko woɗɗi wirnii mo, alaa ko famɗi suuɗii mo, en njettii mo e denndaangal jettooɗe. Ko en calminii gooto kala ko suɓee ɓernde mum, salmine welto welto ɗo, salminiraama ɗoon. Haa jooni, kono woowni tan ko almuudo duɗal gaynaako ngari ɗo, waɗande on jime Pulaar, tawi saabi ɗumen, on musidɗo meɗen woni Ceerno Silla Jowol Ly. Mbiɗen ko mi yetti Allah mo alaa ko alaa, e juule Nelaaɗo mo hono mum alaa, e Ceerno Tijjaani mo julɓe mbelaa, ba nguurndam ma nafti julɓe e binnde kala. Fulɓe malaa njetti Allah, en ndañii ballo Allah, e calaali diine laana malal, nguurndam ma ko ɓural, ka ngatamaare malal, a naftiino cellal a ko keɓal, diine e pulaar waɗii taaɓal. E kunuuli majjere lewaa, sunna sigga seɗaa, diine sinka suɗaa, Qur'aana jannga firaa, pulaar laaɓɗo waɗaa, ceerno mawɗo heɗaa, ittaali tama tama, pelaaɗe boofi kaɗaa, jamirooje Allah nehaa, nanaa golle njiyaa, yillo ngara njiyaa, peraa ngaraa koɗaa, peranɓe diine Allah, yurmeende ñal Allah ballo, ñande darnga darii janngo, on njiyat jaati Allah. Ngal ɓural ko enen njeɗa, koyni ko enen mala. Mi toriima Allah ballo, yo nguuri diine Allah, yo yurmo ñalngu darnga, sabu ɓural ɓurɗo binnde, yimɓe Ceerno Mamadou Ba mo Jabwal Pulaar, e sawtugol Alsan Samba Sow mo Duwal Gaynaako, e ballal Jibba, on njaaraama.